Banndiraaɓe, min calminii mon, moni kala innde mum e yettoode mum. Hannde noon, to ngonɗen ɗo ene woɗɗi Ndakaaru, Sénégal. Sabu ngonɗen koye département mo Kanel, région mo Matam, taw koye commune mo Ndendoori. Waddi, eɗen mbaawi wiyde ene ngoɗɗi e capital leydi Sénégal. Ngonɗen ɗo henna koye waalo ngo ngannduɗaa, eɗen ɓalli wuro ene wiyee Nganno, eɗen ɓalli wuro ene wiyee Barmacce. Koye nder ladde Tuula Heela ngonɗen. Ko kalten ɗo ko noon ko cri de cœur, woni luukaango ɓernde. Sabu leydi wonko jogotoo ɗum. Sabu leydi wonko addanta ɗum heccidde. Ladde ko ma reene, radde ko ma waya no foti ni waade, waɗa leɗɗe, waɗa kuɗooli, yurmeende Allah ara e leɗɗe ɗe toɓo, enen fof kuutoroɗen heen. Kono woni namdal am gadanal, ministre de l'environnement, mbele o alaa ga en représentant ji ko wiyetee ko eaux et forêts? Mbele ɗo e nder commune mo Wuro Siidi, mbele commune mo Wuro Siidi, département Kanel, région mo Matam, mbele alaa ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni eaux et forêts ji fotɓe toppitaade ladde nde? Sabu nde ladde hannde, so a yii ɗum, so a yii ko woni caggal am ko, vraiment ɓernde ma hecciɗat. Hay sinno hay huunde alaa ko ɓili hakkunde ma e leggal, a anndat ladde nde woni koye bonneede, bonande bonde. Gila ɗo min ngummi, to min njaano haa ɗo min ngarti, kala ɗo njaaɗa tawata ladde nde kene soppa, ene feƴƴa, ene leli. Mboɗo sikki ko rente ɗum ɗo ɓuri jojjude e ummaade yaade ene faloyo ɓe ɓe ngannduɗaa taw ko yaanooɓe teenoyde, yaaɓe teenoyde, potta e mumen e sartaaji ne ndimɗi leɗɗe, kefta jambe mumen, mbaɗa ɗumen amande, wona ɓeen ngoni wiyaaɓe yo ndeene. Wiyaaɓe yo ndeene ko soppooɓe e ladde, ndeɗo ladde, kala mo yii ɗum, ɓernde muɗum manan huɓɓat. Vraiment, ministre de l'environnement, soko tawi omo jogii élément ji ɗi ngannduɗaa nana e nder leydi ndi, élément ji kam gonɗi e département Kanel, so tawi won ko liggiine, liggey mumen ene heddi. So tawi en kaaldat goonga. Sabu ndeɗo ladde a waawaa naatde mum mbiya nden ladde mana koko reena. Ladde nde koko bonna bugu, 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 bugu. En mbaawaa wonde eɗen mbiya jub, jubal, jubanti. Neɗɗo a waawaa wonde eaux et forêts, aɗa jogii moto ma, tawa mana pinata tan koye bureau ma, daroɗa koye dow tali. Il faut ɓe mbaɗa descente e nder ladde nde. Vraiment, ndeɗo ladde ko kalanmi ɗo ko won kam koko huɓɓi, yimɓe yo kaldu goonga. Kadi kamɓe koɓe yoɓeteeɓe kaalis leydi ndi. Caggal ko kaalis leydi ndi mana joɓeteɗa, ko population, taxe uji gummotoɗi e mumen ko kañum en renndinte, ko heen joɓeteɗa. Te joɓeteɗa ko ya reen ladde nde woto soppe, woto bonne. Mbele ladde nde ene arta, mbele aduna o ene waata no waano. So tawi noon neɗɗo jooɗiima haa ɗum ɗo wayinda ni, vraiment, c'est désolé, kono kam mbaɗu, mbiyatmi ko on ngollaaki, on mbaɗaaki manan fodde moɗon. Neexul ba neexul, neexul ba neexul, diiwaan bi moom dañ ko sàggane ci wàllu eaux et forêts. Ndax àll bi boo ko gisee vraiment, sa yaram dina daw. Dama jàpp ne eaux et forêts am na li mu war a occuper, ñu dul ñi nga xamante ne dañoo takk seen saret, yor seen semmiñ, dugg ci àll bi di taxani, di wuti matt. Nga jàpp ñooñu, fayloo leen, pour man du foofu. Mbir mi fii la, ñi nga xamante ne ñoo ngi ci àll bi di ko yàq ci neenum neen. Lii doo xam sax lii lan la, vraiment lii lan la. Man moom neexut ba neexut. Ministre de l'environnement, su dee am na élément yiy liggéey ci réew mi, man mun naa jàpp ne élément yi nekk fii ci département Kanel liggéeyuñu. Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mënuñu nekk ci jub, jubal, jubanti. Ngeen xool àll bi di yàqoo nii, te ngeen nekk fii ci Wuro Siidi. Vraiment, c'est pas normal. Vraiment, c'est pas normal. Lii nag cri de cœur la. Neexul ba neexul, àll bi yëpp dañ ko gor. Lépp. Teguñu ko fenn. Te mu am ñi nga xamante ne ñoo ko war a saytu, ñoo ko war a sàmm. Mais lan mooy seen liggéey? Te ñu leen di fay. Neexut ba neexut. Eaux et forêts gonɗo liggaaki liggey muɗum. Parce que mi yiyat hay sinno koye nder galle ma, nanngal ma, lekki sene heen. Sa yiɗi soppude aɗa maha, ko ma njaha mbaynoɗa eaux et forêts. Waddi noon, lekki ngonki e galle ma, saɗa soppa ɗum, ma mbaynoɗa eaux et forêts, saka noon ladde nde ngannduɗaa ko yimɓe fof ndenndi. Yimɓe ndewen tan ne mbaɗa ɗum pillagé, vraiment, yooɗaani, rafetul, jekkul, jaadul. Lii nag, kenn defu ko, kenn nekkul responsable ku dul ministre de l'environnement, waaye kenn nekkul responsable bi tegul ci ndodd kenn ñu dul ñi nga xamante ne ñooy eaux et forêts, ñoo nekk fii ci diiwaan bi. Defu leen seen liggéey. Pindere TV, haa yeeso ko laawol. Le monde en miniature.